Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lannditi fii kon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakuno, wonndema on jiwo bappa maɓɓe Hamza radiyallahu anhu, o dagantaako ɓe. Woni dewgal gasataa hakkunde maɓɓe, sabu kon ko ɓe kafi e baaba en makko ka muynugol. Innaha la tahillu li, innaha ibnatu akhi min ar-radaa. Haray Hamza radiyallahu anhu ko o bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e senngo, sabu non ko kanko e Abdullahi hawti baaba. Abdullahi ibnu Abdil Muttalib, baaba en Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e Hamzatu ibnu Abdil Muttalib radiyallahu anhu. Kono Hamza ko o kotoo maɓɓe e senngo muynugol ngol. Ɓay tun kanko Hamza radiyallahu anhu e kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam suddiiɗo gooto muyninii ɓe. E hino non, kala ko jibingol ngol harminta kon, muyningol ngol kadi hino harmina ɗum. Yahrumu min ar-radaa'ati ma yahrumu min al-wilada. Ɓe wi'i ka lanndal, si tawii jiwo bappa maɓɓe Hamza on radiyallahu anhu harmanii ɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay tun ɓe wontiranii mo bappa tedirin ka muynugol, haray ko honno jiwo maɓɓe on Fatima radiyallahu anha dagorani Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu? E hino non Aliyu ko bappa o fewtirani Fatima radiyallahu anhuma. O woye, Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu wonaa o bappa Fatima radiyallahu anha. Ko innetee bappa ka shari'a, ko on hawtuɗo e baaba en on tigi neene e baaba, maa neene maa baaba tun. Ko on ɗon innetee bappa aaden on. Aliyu non radiyallahu anhu, o hawtaano e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonaa neene, wonaa baaba. Ko baaba en maɓɓe en kamɓe ɗiɗo woni Abdullahi e Abu Talibin hawtunoo. Haray Aliyu e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe ɓii baaba gooto ɓe wonnoo. Kon ko woɓɓe innata cousin. Ɓen ɗon ɗiɗo non hino daganoo mo kala e maɓɓe nde ƴettanta oya. Wano dagori non ka ɓii baaba gootooɓe ɗiɗo ƴettindira si tawii oya ko jiwo, oya ko gorko. Innataake kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe kotiraaɓe Aliyu radiyallahu anhu. Sabu non ko innetee koto ka shari'a, ko on hawtuɗo e aaden on, neene e baaba, maa neene tun, maa baaba tun. Ammaa ɓe hawtiraa non, si ɓe wi'indirii koto, haray ka ka baŋŋe teddungal, wonaa ka baŋŋe ñaawooje fiqhu. Ɗum waɗi ka neediiji meɗen, on tigi innay ɓeyngu bappa makko e ɓeyngu kaawu makko neene. E hino non, wonaa o neene makko fes, dewgal hino gasa hakkunde maɓɓe. Awa haray ruttitoɗen soono woo ka haqiiqa ñaawooje, hara en ɗaynitoraali ton neediiji ɗin ka jammooje. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii si sonnaajo aaden yaltii waynaaki, wonaa moodi makko newnani mo. Ko o yaltani non ko fii ndaaroygol nawnuɗo. Mbela o heɓay baraaji e kon ko o ndaaroyi on ɗon? En waawataa wi'ude o heɓataa ɗon baraaji, sabu non ko o haɗaa ko yaltugol o waynaaki, kono non o haɗaaka ndaaroygol nawnuɗo. Haray ko o lunndii kon ɗaa ñaawoore muuɗum ko feere, ko o ndaaroyi nawnuɗo on kon kadi ñaawoore muuɗum ko feere. Si o yaltii o newnanaaka, tinndintaa anngal heɓugol mo moƴƴere ko o yaltannoo kon. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i si goɗɗo hino mari suddiiɓe tato, aranɓe ɓen ɗiɗo ɓe heɓii ɓiɓɓe njanɗuɓe wonɓe e gollude gasayɓe ɓe wallitaade. Tosooko on non kañum fayɓe makko ɓen njanɗaali taho. Moodi maɓɓe wi'a, ɓay haray jooni duuɓi ɗin toowii, o alaa e waawude hunndaade ɓe fow ka baŋŋe nafaqqa e depansi. Haray sukaaɓe ɓeelaa ɗiɗo njanɗuɓe ɓen, yo ɓe tammbito yumma maɓɓe en, yo ɓe wallito ɓe. Kanko o kaafina no o fawtora tosooko on. Hara hay si tawii sukaaɓe ɓen wallitorii mo kanko baabaajo on goɗɗum, ko suddiiɗo tosooko on tun woni ko o fewtinta ɗum e mum. On suddiiɗo tosooko ɗon non lanndii, mbela haray o ronnditaaki haqqe ɓee ɗaa, woni nawlan makko en ɗiɗo mawɓe ɓen, sabu ko ko moodi maɓɓe woni e warrude nii jooni. Ka baŋŋe lasli, Ko kanko gorko on lannditortee depansiiji ɓeynguure makko nden. Ko kanko lannditortee haajuuji suddiiɓe makko ɓen. Hay si tawii woɓɓe e maɓɓe hino mari ko wallitoo ɗum, wano sukaaɓe on tigi maa kotiraaɓe maa meññiraaɓe, ɗum ɗon waylataa hay e huunde e kon ko waɗɗii e dow gorko on kon. Oo gorko kalandal ɗoo, dagantaako mo fewtingol kon o woni e heɓude kon suddiiɗo tosooko on tun. No haqqe on ɗon fewtiri mo non, ko non haqqeeji ɓee ɗaa ɗin kadi fewtiri mo. Ko bee o nunɗa hakkunde maɓɓe ka nafaqqa, wano o nunɗirta non ka wondigal. Si sukaaɓe ɓee ɗaa ɓen ƴettii goɗɗum wattii e junngo makko kanko mawɗo on, ɓe innii ɗum ɗon ko fii ko suddiiɗo tosooko on wallitora, haray naam, ba'asi alaa ɗon, ko dokkoral non. Ammaa non ko ɓe okki mo kanko mawɗo on, kanko baabaajo on, haray o newnantaake hertinangol ɗum gooto e suddiiɓe ɓen acca ɓeya. Si wanaa dey hara ko ɓee suddiiɓe ɗaa newniri non, hara ko e maɓɓe iwri, wonaa ɓe karhaaɓe. Kono ko kamɓe ndaari tun, tawi alhaali on wonirii nii, ɓe inna mawɗo on, awa kamɓe ɓe newniranii mo nii fewndo ɗon. Ɓe muññanike sonnaajo mo alaa ko wallitoo ɗum on, koy depansihoy koy mawɗo on woni e kafinde e mum. Si ko kamɓe weliraa non, yaafori non, haray feloore alaa ɗon, ella alaa ɗon. Kono si woniraali non, haray dagantaako mo kanko gorko on, nde o hertinanta goɗɗo e maɓɓe nafaqqa, o acca ɓeya. Kanko ko ko farlii mo kon o ndaarata, wonaa ko ɓee ɗaa wonaa e wallitoreede cenɗe goo kon. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ko ɓural Allaahu ngal o fewtinani ɓe. Ɗum ɗon wonataa sababu haɗugol ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe wi'i, si suddiiɗo accii moodi muuɗum e leydi, wano leydi Lagine, o yahii e leydi goo, wano leyɗe Porto, o yi'ii ton gorko goo mo o yiɗindiri, o faalaama ƴettindirde e makko, o tortii moodi makko hoore makko, kono oo ɗoo jaɓaali jonnitude mo hoore makko. Mawɓe makko ɓen, kanko suddiiɗo on, ɓe inni ɓe naadii mo idda. Ɓaawo ɗum, o jombindiri e on gorko mo o yiidi e ɗen leyɗe ton. Ɓe lanndii ko honɗum wonata ñaawoore ngal dewgal ɗon. Si tawii tun moodi makko wonɗo Lagine on, o jonnitaali mo hoore makko, o seeraali mo, kanko suddiiɗo on kadi o sottitaaki, woni o jonnitaali moodi makko teŋe ko o teŋunoo mo kon, haray hahin dewgal maɓɓe helaali. Dewgal goo ko huma dow ngal ɗon woo sellataa. Hay si tawii non mawɓe ɓen inniino kamɓe ɓe naadii mo idda, wonaa ɗum helata dewgal, wonaa ɗum yaltinta suddiiɗo ley konngol moodi makko. Haray non, oo suddiiɗo ka lanndal ɗoo ko o wi'etee, ko yo o woɗɗondir e on gorko ɗiɗaɓo mo o humondiri ɗon. Sabu non ko ɓe jananɓe, wonaa ɓe resindirɓe ka shari'a. On tuma o nattana, maa o nula mawɓe makko ɓen ɓe nattana moodi makko teŋe ɗen. Ko gila teŋe ɗen hewtintinaa moodi makko, ɗe wattaa e jeyal makko, ko gila ɗon wi'etee dewgal maɓɓe heli. Ko gila ɗon kadi suddiiɗo on fuɗɗotoo lintude idda makko on. Nde idda on ɗon timmoyi woo, haray o daganike ƴamooɓe ɓen, dagike ka o naata e dewgal kesal. Oo suddiiɗo ka lanndal ɗoo non, si himo anndunoo, kanko e on gorko mo o humondirnoo ɗon ɗimmun, wonndema dewgal maɓɓe wanaa ko humii, wanaa ko selli, haray ɓen ɗon ko wonnooɓe e bonki zinaa, wal iyaadu billah. Si tawii non ɓe anndaano, hari ɓe sikka ko e ko dagii ɓe woni, haray kon ko ɓe wondunoo ɗon innataake zinaa, ko nikaahu shubhati wi'etee ka fiqhu, woni dewgal jilɓungal. Ɓiɓɓe si heɓinoke e nder muuɗum, ɓe askinete e on gorko ɗiɗaɓo ɗon. Ko ɓiɓɓe makko ka ñaawoore shari'a, ɓe ronindiray. Si suddiiɗo on kadi yaltoyii e idda makko on, o harmantaa on gorko ɗon. Hiɗen wasiyoroo ɗoo non ƴettindirɓe kala, yo ɓe wakkilo, ɓe ɓattondira, hara ɓe woɗɗondiraali. Sabu non woɗɗondirgol ngol hino adda sugu ko ko wi'aa ka lanndal ɗoo. Hino adda kadi lorraaji goo e boneeji ɓuri ɗun ɗoo. Hiɗen toroo yo Allaahu newinan en ɓadondirgol e ɓeynguureeji meɗen e yiɓɓe meɗen. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndii goɗɗo si hino mari sonnaaɓe ɗiɗo maa tato, woɓɓe e maɓɓe hino jiidi, woɓɓe e maɓɓe alaa fayɓe. Ko honno o senndirta ɗon hakkunde maɓɓe tediren ka depansi? Depansiiji sonnaaɓe ɓen ko feere ndaarirtee, o fonna hakkunde maɓɓe ter e muuɗum. Depansiiji fayɓe ɓen kadi ndaariree feere. Foti ko neene fayɓe ɓen wondi e maɓɓe maa wanaa kanko. Ko woni tun, gorko on ɓahortaa fayɓe ɓen haa o waɗana ooɗa ko o waɗanaali ɓeya e suddiiɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen ko bee o fonna ter hakkunde maɓɓe e ko o waɗanta ɓe kon. O fonna hakkunde fayɓe ɓen kadi. O jogitoo ɓe fow ko fayɓe makko. Foti neene maɓɓe ko gooto maa neeneeɓe ɓen hino serti. Hara o ɓurnaali fayɓe hay e gooto e fayɓe oya ɓen. Ɓe fow ɓe wona fayɓe makko, ɓeynguure nden wona ɓeynguure makko. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndi, si mawɗo faalaama okkude jiwo muuɗum kaariijo, jiwo on anndina mawɗo on dey o yiɗaa. Mawɗo on inna, si tawii o jaɓanaali mo kanko jiwo on, haray kanko mawɗo on o seeray yumma jiwo on. Jiwo on ɓay heɓaali feere goɗɗum goo, o yaha, kono o yeetoo on gorko mo o okkaa ɗon, tigi tigi on o yiɗaa mo. Gorko on ƴettitira ɗum sama kala, maa ɗum wondema oɗa ko ɗayre wonde, ɓe wona e ɗum ɗon. Jiwo on non salanoo gorko on yoga e piiji, sabu non o yiɗaa mo. Ɗum ɗon wona ellaaji hakkunde maɓɓe. Jooni non, ɓay Allaahu hino yamiri yo suddiiɗo ɗoftu moodi muuɗum. E hino, nden ɗoftaare alaa e wonde ɗon, dewgal maɓɓe ngal wela. Haray mbela suddiiɗo on ko kanko faggotoo bakkaatu ko o alaa e ɗoftaade moodi makko kon, kaa ko kanko gorko on faggotoo bakkaatu on, kaa ko kanko mawɗo naaduɗo jiwo on e ka o yiɗaa ɗon, ko kanko fawtortoo bakkaatu on? Haray ɗon mo kala e maɓɓe hino mari geɓal. Kanko mawɗo on, himo mari bakkaatu ko o karhi oo ɗoo, o lunndii shari'a. Shari'a hino yamiri yo suddiiɗo on duŋine, yo jiwo on duŋine, adii o naɓeede e suudu dewgal. Kanko o fortii mo yo o yahu ɗon. Kanko suddiiɗo on non kadi, kanko jiwo on, himo mari bakkaatu ko woni e salanaade moodi makko kon. Sabu non, o newnanaaka lunndagol yamirooje moodi makko ɗen. Ko o innetee, si o anndii o waawataa ɗoftaade moodi makko, o waawataa wondude e makko, yo o torto hoore makko, yo o ndaaru nokku goo ka o yaara. Kono nde o wondata ɗon e makko, o tooña mo, maa ɗum o yeeɓa haqqeeji makko, o newnantaake ɗum ɗon. Kanko gorko on non, en waawataa innude himo mari bakkaatu, si wanaa ko tooñe goɗɗum goo o waɗi kanko kadi. Kono fii tun o jogitike on suddiiɗo ɗon, en innataa ko bakkaatu o woni e dow muuɗum, sabu non kanko o okka, o ƴetti. Ko woni tun non feewaa nde goɗɗo anndintee, awa haray dey o jiwo ɗoo o yiɗaama, maa ɗum jiwo on tigi inna mi yiɗaama, o inna kanko ko ɓee tun ɓe wonda. Ɗum ɗon dey hino ɓolɗi moƴƴa. Ko honno o heɓirta kanko mbelindiru e ngal dewgal ɗon, e sino himo anndi on mo o wondi ɗon o yiɗaa mo? Haray wanaa ko feewi non, yo jamaa on ɓurtu wattan bijille. E senngo goo non, mawɓe ɓen yo ɓe miijito moƴƴa kamɓe kadi. Ko honɗum woni welo welo maɓɓe tigi? Ko nde jiwo maɓɓe yahata e nokku ka tawata weltaaki, ko ɗum ɗo weltinta ɓe kamɓe? Si tun ɓe okkitirii mo ɗon, kanko yo wonir ton no o woniri woo, yo o sonjo, yo o maapo, yo o suno, yo o haɓidu e moodi makko, ko ɗum ɗon kamɓe weltinta ɓe? Kaa ko nde ɓe naɓata mo ka o yiɗi ton, hara si o yehii ko e welo welo o woni, naa ko ɗum ɗon woni ko fowtinta mawɗo, ko weltinta mawɗo? Haray yo mawɓe ɓen miijito moƴƴa, ka ɓe sikku welo welo maɓɓe ko si tawii ooɗa ɗoftike ɓe, yaarii ka ɓe wi'i ton. Welo welo maɓɓe tigi ko si tawii ooɗa yahii ka weltotoo kañum, hara ɓernde maɓɓe kamɓe tigi mawɓe ɓen hino ɓutti. Hiɓe anndi oo jiwo maɓɓe ɗoo dey ko wawɗo mo jogaade o wondi, ko weltinoowo mo o wondi, hara hiɓe woni e on welo welo ɗon. Kono si tawii ɓe nawrii mo nokku goo ka o yiɗaa, hara soonoowo ko hare, soonoowo ko sonko, ooɗa hino lettii soonoowo, soonoowo himo piyaa maa himo yennaa, maa ɗum ko ñaawoore, haray yo ɓe ndaaru ɗon, ɓe annday wondema naa sugu ɗum ɗon weltinta ɓernde mawɗo. Awa, yo ɓe wattan yili e ngon senngo ɗon moƴƴa. Tawti ɗon kadi, kamɓe ko honno ɓe karhirta goɗɗo yo o yahu o ɓortanoo goɗɗo? Oo ɗoo o inni wanaa oo ɗoo o yiɗi, ɓe inna o woye, a yahay ɓortanoɗaa mo, jonnaa mo ɓanndu maa ndun, o waɗa ko o faalaa. Ko honno kamɓe ɓe miijitorta sugu ɗum ɗon? Haray yo ɓe anndu muraadu ndun wanaa miɗo yiɗi tun mi yiɗaa. Haray sariya hino waɗi ñaawooje, hino yamiri en piiji e muuɗum yo ɓe ɗofto fow. Si Hiɓe mari geɓal e bakkaatu on, si tawii oo suddiiɗo ɗoo maa o jiwo ɗoo heƴitoyaali e moodi makko, haray ko huunde wattanteende yila e muuɗum. Ruttitoɗen ka baŋŋe binndi, annden aadaaji meɗen moƴƴi ɗin, jokkitoɗen ɗi. Ɓen mawɓe meɗen, si ɓe innii kamɓe ɓe okkitirayno, hara on tigi o anndaa woni mo o wonaa e okkeede on? Na'am, ɓen tigi hiɓe marnoo jikke, hiɓe anndunoo ko honno ɓe wondirta e rewɓe maɓɓe. Rewɓe ɓen kadi hino anndunoo ko honno teddinirta moodi muuɗum. Haray ɗum ɗon on e zamaanu meɗen hannde ɗuuɗaa. Si on tigi haɓɓitike, ko bee tun o wuura kon ko woɓɓe goo wuurunoo, o ƴetta jiwo makko on, o nawra ka o nawri woo, o aljay, o tooña jiwo makko on, o ronnditoo kanko kadi bakkaatu. Haray yo jamaa on ɓurtu waɗande diina fota, ɓe ɓurta ruttude ka baŋŋe binndi, ɓe annda ko binndi ɗin yamiri ɓe kon, ko binndi ɗin newnani ɓe kon, ɓe annda ko moƴƴere meɗen en fof woni e muuɗum. Moƴƴere maɓɓe kamɓe mawɓe ɓen, e moƴƴere maɓɓe kamɓe jiwɓe ɓen, e moƴƴere maɓɓe kamɓe moodiɓɓe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndi goɗɗo fewndo o tiggetenoo, o wi'uno ko o jiwo, tawi wanaa o jiwo. O woni non e ngal dewgal makko ɗon duuɓi, o jiidaaki. Woodi wi'uɓe mo, haray goɗɗo si o wi'iriino non, woni o nodditorii jiwo, e hino wanaa o jiwo, o jiidataako. Mbela ɗum ɗon hino selliri non? O'oye. Ko yowondiri e jiidagol maa anngal jiidagol, ko Allaahu jogii ɗum. Wanaa wowlugol mo goonga maa anngal wowlugol goonga okkata mo maa haɗata mo jiidi. Ɗum ɗon, ko e muraadi makko ɗum ɗon woni. Si tawii non, on tigi o waawii ndartude ɓanndu makko ndun, haray hino hawri. Hino gasa hara ko kanko wondi e ella on ka ɓanndu makko, maa ɗun hara ko moodi makko, maa hara ko kamɓe ɗiɗo fow. Haray e sugu ɗum ɗon ko innetee, ko yo ɓe ndaaru no ɓe ñawndora, si tawii ko ko ñawndotoo, Allaahu no gasa ka waɗana ɓe lekki. Ammaa non kon ko o wi'i ɗon, haray o wowlii ko wonaa goonga, ko o yamirtee ko yo o tuubu, o yaafinoo Allaahu, sabu non fenugol wonaa ko dagii ka shari'a. Hikkita ɗon kadi, kon ko o waɗunoo ɗon haa jiwu makko ngun iwi, yo o tuubu, o ruttoo e Allaahu moƴƴa, sabu non ko bakkaatu moolanaaɗo non. Ko yowondiri e zina wonaa huunde hoyfitiinde non, wonaa huunde yawiteteende, ko bakkaatu moolanaaɗo woni e muuɗum. On su'um ɗon, su'um bakkaatu hino jokka goɗɗo nde wonde haa ka qabru makko. Haray ko ko rentetee non, yo o tuubu, o yaafinoo Allaahu kon ko o wannoo ɗon e bonki, o rentoo, o reenoo ko lutti kon e ngurndan makko ɗan. Haray non hiɗen anndintina jamaa on fow kadi yo ɓe reeno, foti ko worɓe ɓen, foti ko jiwɓe ɓen, yo ɓe reeno, yo ɓe reeno. Ko ɗum ɗon woni ko nafata ɓe ka aduna maɓɓe e ka laakara maɓɓe. Bakkaatu e woopugol Allaahu ko malkiseede tun addanta jooma muuɗum e lette ñande janngo. Hiɗen torii yo Allaahu reenu en, o reenana en, o dannda en kala kon ko hino sabimbina tikkere makko e lette makko. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndi si suddiiɗo e moodi muuɗum hino e leyɗe. Ɓe haldi, ɓe hawtiti, ɓe ɗaɓɓi leydi ka maɓɓe, wa leydi Gine, ɓe darni ton galle. Yaha non haa gorko on yiltitoyoo, darna e nder ɗen galle ton, o ɗaɓɓa goɗɗo goo, woni o tigga suddiiɗo goo, o adda ko janna ka nder juulirde ton. Hara non ɗum waalanaaki suddiiɗo makko arano mo o kafidunoo on fii ɗaɓɓugol ɗen galle ɗon. Ko honɗum oo ɗoo wi'antee? Si tawii ɗum ɗon waalanaaki mo, o humpondiray e mawɓe makko ɓen, ɓe ndaara ko honno ɓe gerdata. Si tawii ɓe yahay ñaawoore ka baŋŋe laamu, ɓe yaha ñaawoore. Haray ɗon on ko baŋŋe ñaawoore ɓuri fewnditaade e muuɗum. Si tawii tun waalanaaki mo kon ko oo ɗaa waɗi, ɓay hino humondiri hakkunde yimɓe ɗiɗo, woni kanko e moodi makko, e hino le problème on wonaa gasiroowo woni fatuwa tun, on tigi o humpondiray e mawɓe makko ɓen, ɓe ndaara ko honno ɓe gerdata haa o hetta haqqe makko on. Sabu non, no o wi'iri non maa no o yi'iri non kanko, oo ɗaa o tooñii mo, o naadi e nokku ka ɓe kafi goɗɗo goo mo waalanaaki mo, haray ngon senngo ɗon on ko ñaawoore nden gasata e muuɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndi si suddiiɗo e moodi muuɗum hino e leyɗe. Ɓe haldi, ɓe hawtiti, ɓe ɗaɓɓi leydi ka maɓɓe, wa leydi Gine, ɓe darni ton galle. Yaha non haa gorko on yiltitoyoo, darna e nder ɗen galle ton, o ɗaɓɓa goɗɗo goo, woni o tigga suddiiɗo goo, o adda o janna ka nder juulirde ton. Hara non ɗum waalanaaki suddiiɗo makko arano mo o kafidunoo on fii ɗaɓɓugol ɗen galle ɗon. Ko honɗum oo ɗoo wi'antee? Si tawii ɗum ɗon waalanaaki mo, o humpondiray e mawɓe makko ɓen, ɓe ndaara ko honno ɓe gerdata. Si tawii ɓe yahay ñaawoore ka baŋŋe laamu, ɓe yaha ñaawoore. Haray ɗon on ko baŋŋe ñaawoore ɓuri fewnditaade e muuɗum. Si tawii tun waalanaaki mo kon ko oo ɗaa waɗi, ɓay hino humondiri hakkunde yimɓe ɗiɗo, woni kanko e moodi makko, e hino le problème on wonaa gasiroowo woni fatwa tun, on tigi o humpondiray e mawɓe makko ɓen, ɓe ndaara ko honno ɓe gerdata haa o hetta haqqe makko on. Sabu non, no o wi'iri non maa no o yi'iri non kanko, oo ɗaa o tooñii mo, o naadii e nokku ka ɓe kafi goɗɗo goo mo waalanaaki mo, haray on senngo ɗon on ko ñaawoore nden gasata e muuɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i, si jiwo fewndike ka okkitiree, baaba en makko inni ko ɓiɗɗo kotoo mum faalaama okkude. Jiwo on inna o yiɗaa dey kanko on suka ɗon fii dewgal. Mawɓe ɓen jeeja mo haa, kono o inna ɓe dey kanko ka tigi tigi o waawataa. Baaba en makko seytina, inna kañum jooni wowlitataa fii makko hankadi. Yimɓe non hino yaltude fii jiwo on, faalee mo ƴamude. Kono baaba en makko alaa e jaɓude faamondireede. Ɓe lanndii, ko honno jiwo on gasata gerdude ɗon? Yo ɓe ndaaru woɓɓe goo ka ɓeynguure ton, waaway ɓe yewtidude e baaba en makko, ɓe yewtida, ɓe anndintina ɓe ko shari'a wi'i kon. E tawde jiwo dagataako ka o karhiree mo o faalaaka teferen dewgal. Ko ngurndan makko non, ko haqqe mo Allaahu jonni mo, haray haananaa hay e gooto yeebugol on haqqe makko ɗon. Woni suɓagol moodibbo mo o wuuridata on. Ɓe anndintina on mawɗo ɗon ellaaji e lorraaji ko woni e karhindirgol ka dewle. Ɓe anndintina mo kadi wonndema mawɗo ko haani weltorde tigi ko weltaare jiwo makko on ka o yahi ton. Wanaa yo jiwo makko on yahu tun no o wattiniroyi woo. Ɓe anndintina mo kadi wonndema waliyaaku ko waɗiraa ko fii yo en wallito jiwɓe ɓen, wallitoɗen ɓee fayɓe men, haa ɓe waawa hawrondirde e mo ɓe yiɗi, tamƴinaaɗo waaway ɓe weltinde, waaway ɓe jonnitude haqqeeji maɓɓe. Waliyaaku faandoraaka suɓanagol jiwɓe ɓen inna ko ɗon tun. Na'am, hiɗen suɓoo weeɓitana ɓe, lanndoo ɓe feere maɓɓe. Si ɓe tawtii yi'i men on e yiɗi men on, awa. Kono si ɓe suɓike goɗɗun goo, ko ko ɓe suɓii kon ardintee. Dagantaako en sakkagol ɓe maa forsugol ɓe karha ɓe ko bee tun ɗoo. Oya wi'i ka gimɗi, waliyaaku ko fii yen wallito ɓe, ɓee jiwɓe me'en, ɓee ɗayɓe me'en, naa fii sakkorgol manngu me'en, naa maa tun tawtee yidde me'en. Ɓen tigi ɓe anndintina mawɗo on sugu ɗii piiji ɗoo fow. Si o faamii, o jaɓanii ɓe, haray ko ɗun ɗaɓɓaa. Kono non si o catike ka o catii ɗon tun, o darike ka o darii ɗon tun e lorrugol jiwo makko on, haray o tooñii, o diwii keerol makko. Goɗɗo goo e gasayɓe okkitirde jiwo on ɓen si hino ɗon, wano kotoo makko, maa miñan makko hellifaaɗo, maa bappa makko, haray ko ɓen ɗon fewtetee jooni ɓe yamiree okkitirgol jiwo on, si tawii jon diina e jikku mo o yiɗi torike. Si ɗun ɗon on fow non waawaali wonde, o heɓaali okkitiroowo mo e waliyaaɓe makko ɓen, haray himo newnanaa wullitoyagol ka laamu, maa ɗun ka ardinaaɓe ɓen ka diina senngo ka o wontiri ɗon. Ɓen tigi wallitoo mo no o hettira haqqe makko on. Hiɗen tororoo ɗoo non mawɓe ɓen, yo ɓe ardin maslaha jiwɓe maɓɓe ɓen, hara ɓe cataaki tun e yidde maɓɓe kamɓe e faale maɓɓe, haa ɓe lorra jiwɓe maɓɓe e fayɓe maɓɓe. Ɓe anndita non kadi wonndema si ɓe karhii jiwo maɓɓe on haa o yahii e nokku, o tampoyii ton, maa wirtere waɗoyii, haray ko ɓe fow ka wirtere. Yo Allaahu danndu en tampinde mo meɗen maa wirtitaade. Wallaahu ta'aalaa a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe lanndii, suddiiɗo on, worɓe neene-gootooɓe pati makko ɓen, mbela ko ɓe mahram makko? Wano non esiraaɓe makko, hara dagoto ka ɓe weddoda, dagoto ka ɓe setoda? Na'am, Neene gootooɓe jibinɓe mawɓe makko ɓen ko ɓe mahram makko, wano non baaba gootooɓe maɓɓe ɓen. Ɓen tigi ko ɓe kaawiraaɓe maa bappiraaɓe jibinɓe mo ɓen. Wano ɓe wi'irata non, akhwalul usuli akhwalun lil furu' wa a'mamul usuli a'mamun lil furu'. Kaawiraaɓe daƴƴe ɗen woni lasli makko on, neene makko maa baaba en makko. Kaawiraaɓe maɓɓe ɓen ko ɓe kaawiraaɓe makko kanko kadi. Ko wano non, bappiraaɓe daƴƴe ɗen ko ɓe bappiraaɓe calɗi ɗin, woni bappiraaɓe mawɓe makko ɓen ko ɓe bappiraaɓe makko kanko kadi. Haray ɓen ɗon fow ko ɓe mahram makko kanko suddiiɗo on. Esiraaɓe makko kadi woni baaba en moodi makko ko ɓe mahram makko. Wano non, neene ɓeyngu on tigi ko o mahram maɓɓe. Haray ko ɓen esiraaɓe ɗon wi'aa ka mahramyaagal ɗoo. Wanaa wano bappa moodi makko maa kaawu moodi makko. Ɓen ɗon wanaa ɓe mahram makko. Haray wano ɓe wi'irata non, kala on harmanɗo suddiiɗo on ƴettindirgol e mun fii dewgal, haray ko o mahram makko. Yo taw non hara ko harmanɗo mo fes, wanaa wano moodi jiwo bandiraawo makko. Sabu non on ɗon hay si no harmani mo fewndo ɗon, kono si o seedii e bandiraawo makko on, himo daganoo mo. Haray on gorko moodibbo bandiraawo makko ɗon gasataa wonde mahram makko. Wata taw kadi harmugol ngol ko sabu huɗindirgol, kon ko ɓe innata li'aanu. Si gorko tuumii ɓeyngu mun, huɗindirii e makko, ɓe senndaama, haray hakkunde maɓɓe harmii fes, kono non mahramyaagal alaa hakkunde maɓɓe. Ɓe salmondirtaa, ɓe setodataa, ɓe weddodataa. Ko ko dagii ɗoo non hakkunde suddiiɗo on e mahram makko, wano weddodugol, ko si tuume soraali e mun, sikkitaare wonaali e mun. Kono si tawii gorko on e misal wanaa o feewuɗo, haray o accidataake e suddiiɗo on, hay si tawii non ko kotoo makko neene gooto baaba gooto. Sabu non si mahramyaagal wi'aama, ko ɓay miijo bonngo sorataa e gorko on ɗon, teliren on suddiiɗo. Ammaa gorko on si ko o bonɗo, haray o weddodataa e suddiiɗo on, hay si ko baaba en makko non. Sabu non on tigi o lunndike lasli anndaaɗo on ka mahramyaagal ɗon. O woopondirii e ko anndaa kon e sugu ngal jeydigal ɗon, sugu ngal ɓadondiral ɗon. Haray hiɗen wasiyoroo ɗoo mawɓe ɓen, yo ɓe wattan yila fota e jiwɓe maɓɓe ɓen, hara ɓe accidaali ɓe e hay e gooto mo ɓe sikkitii, maa mo ɓe hoolaaki diina mun e laaɓal mun, hay si tawii non ko kotoo makko. Jiwɓe ɓen ko ɓe kaŋŋeeje, ko ɓe jaamanje, ko ɓe dankiteteeɓe, reeneteeɓe. Ɓe accidataake e hay e huunde ko fijirta ɓe maa ko yawotoo ɓe. Hiɗen torii yo Allaahu fewnan en fayɓe meɗen ɓen fow, o reenana en jiwɓe men ɓen, o danda ɓe, o danda en wirtere e ooñaare. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i, si debbo accii moodi makko ka leydi maɓɓe, o yahii kanko e leyɗe Porto, moodi makko etike tawtoygol mo, kono lajal tawii mo e laawol. E nden hakkundeere ɗon non kadi, debbo on murta, yalta e diina Lislaam, wal iyaadu billah. Tawa debbo on hino wondunoo e ɓiɓɓe on moodibbo makko non, kono ɓe fow kadi o yaltinorii ɓe diina Lislaam. On debbo non faaloyii yiltitaade ka maɓɓe, ɓay furee moodi makko on nattaama, ɓe ndaara fii ndondi ko moodi makko acci kon. Ɓe lanndii haray ko honɗun shari'a wi'ata e sugu ɗun ɗoo. Gila ñande debbo on murti, e hino moodi makko ko julɗo, dewgal maɓɓe ngal heli, hakkunde maɓɓe harmi, ɓe wontii jananɓe. Ɗun ɗon ko go'o. Ɗiɗi, ronindirgol gasataa hakkunde ɓe hawtaa diina. Foti ko hakkunde aaden e ɓiɓɓe mun, maa ko hakkunde aaden e ɓeyngu mun kitaabiyankeejo, woni juifjo maa chrétienjo tawayɗo ko e ɗun o jibinaa. Ronindirgol gasataa hakkunde ɓen ɗon fow, sabu kon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Laa yatawaarasu ahlu millatayni." Jokkuɓe laawi ɗiɗi, woni diinaaji ɗiɗi sertuɗi, ronindirtaa. Ɓe maaki kadi, "Laa yarisul muslimul kaafira, walal kaafirul muslima." Julɗo ronataa keefeero, keefeero ronataa julɗo. Haray oo debbo murtuɗo ɗoo, e ɓen fayɓe moodi makko ɓe o murtini, ɓe alaa geɓal e hay e huunde e ko gorko on acci kon. Annditoren ɗoo non, Ko ko karamokooɓe ɓen maakata wonndema dagantaako julɗo nde o setotoo, o yaha o wuuroya e leyɗe ɓe wanaa julɓe, si wanaa hara himo mari ganndal ko o ruttira majjereeji maɓɓe ɗin e diina e peewal, ko o rentora bonkiiji maɓɓe ɗin e ooñaareeji maɓɓe ɗin. Tawa kadi ko haaju tigi woni mo e naɓude. Si tawii ɗii shartiiji ɗoo timmaa e makko, haray yo o suɓo hisingol diina makko, o muññoo o wuura hakkunde ɓen julɓe siɓɓe makko. Heewii non ka goɗɗo sikkata wonndema wuurugol mo hakkunde ɓe wanaa julɓe battintaa e makko, kono tawa no on tigi woni e neeɓirde non hakkunde maɓɓe, ɓernde makko nden hino niɓɓitira doy doy. O yaha haa tawa Alqur'aana wullintaa mo, maakuuli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama dillintaa mo. Woɓɓe goo kañun, hay si alaa e ɗuytoraade non ka diina, kono tawa alaa e ɓeydaade. Si Allaahu jarriboroyii ɓe ton non ɓiɓɓe, ko karahan ɓen ɗon daɗiroyta bulle ɗen leyɗe. Mo wonii non sababu yeebagol ɓeynguure mun maa fayɓe mun, yo o anndu doo ko ko o lannditoroytee ñannde janngo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki: "Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatih." Kala e mooɗon ko o ngaynaako, kala e mooɗon lannditoyte gaa e ngaynateeri makko ndin. Ɓe maaki: "Warrajulu raa'in ala ahli baytih wa huwa mas'uulun anhum." Gorko on ko o ayninaaɗo ɓeynguure makko nden, ko o lannditoroyteeɗo gaa e maɓɓe. Goɗɗo non, nde o hisinta diina makko e diina ɓeynguure makko, hay si o mooɓanaali ɓe aduna, hino ɓuri nde o mooɓanta ɓe aduna e jawle mun, o yeeba diina maɓɓe e laakhara maɓɓe. Hiɗen torii yo Allaahu reenan en diina men kan kala ka wontirɗen. O waɗa arsikeeji men ɗin ka waaweten mo rewude, timmina ahdi makko ndin, totta hoolaare nden. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe wi'i, suddiiɗo o jibinii laawi tati, ɗi fow wanaa no woowiri non o jibiniri, kono ko césarienne, opération. O sowitike non nayaɓun. Hakkunde nduu reedu nayaɓuru ɗoo e tataɓuru ndun ko lebbi 6 tun waɗi. Ɓe wi'i mo non ka laftaane, fii yo ɓe dankitano mo jibingol ngol e ngal ɗoo, ko bee o ƴettana ɓe ahdi, o siiña, wonndema si o jibinii tun oo nayaɓo ɗoo, ɓe waylitay tetekol ngol, hara o jibintintaa han kadi. Ɓe lanndii, ko honɗun haanani oo ɗoo waɗugol teliren ka shari'a, e ko ko ɓee ɗoo wi'i mo? Dagantaako hay e gooto teliren ka shari'a nde o waɗata ko taƴata mo jiidi. Hay e gooto newnanaaka darnugol jiidi muuɗun wi'a o hattinii ndi ɗoo. Kono e sugu oo alhaali ka lanndal ɗoo, ɓay tun suddiiɗo on himo hulanaa, lorra makko hino tamƴinaa, si tawii tun reedu goo fawtike e nduu nayaɓuru ɗoo, haray himo newnanee nettingol jiidi ndin. O waɗa ko haɗata mo yaawude ƴettitude reedu. Wanaa taƴugol jiidi ndin, kono ko nettingol ndi. Si wonoyii ɗon duuɓi haa tawa lorra kan pottitike, ko o hulananoo kon iwi, o ittoya kon ko o waɗunoo ɗon. Si Allaahu hodditiranii mo jiidagol, o jiiditoo. Haray ko ngol habbitagol ɗon e ngol nettingol jiidi ɗon woni ko o newnantee ka shari'a. Ammaa taƴugol ngol pat e dartingol ngol fes, o newnantaake, o daginantaake. Hiɗen toranoo Allaahu suddiiɓe men ɓen fow e banndiraaɓe men ɓen fow hisugol hisina e daɗugol dannda ka jibingol. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe wi'i, si suddiiɗo jibinii, hara ɓiraaɗan makko ɗan hino ɗuuɗi fota, ɓuri ko boobo makko on hatonjini kon. Ka ɓe woni ton non, hino woodi ka on tigi waawata okkitiroyde ɓiraaɗan muuɗun, fii wano ɓen fayɓe wonɓe ka laptaaneeji hatonjinɓe. Ɓe lanndii mbela hino dagoo okkitirirgol ɓe non ɓiraaɗan maɓɓe ɗan. Ñaawooje shari'a hino humindiraa e muynugol. Dewgal hino harma hakkunde aaden on e on mo o muynani. Mahramyaagal hino tabita hakkunde maɓɓe sabu ngol muynugol. Ɗen ñaawooje ɗon non hino diwa ɓe, hewta fayɓe on muyninɗo ɗon, haa hewtora moodi makko wonɗo sababu ɗan ɓiraaɗan ɗon. Ɗun waɗi kala muyninɗo goɗɗo, maa okkuɗo goɗɗo goo ɓiraaɗan muuɗum, ko bee on muynuɗo ɗan ɗon anndee, fii yo ñaawooje shari'a ɗen reene hakkunde makko e on mo o muynani ɗon. Si tawii non ɗum ɗon waawataa ko anndaade, maa hara ɓiraaɗan ɗan ko yo ɗan hawtindire e goɗɗan goo, ɗum ɗon jillindire jonnee fayɓe, hara senndaaka, senndindiraaka, haray ɗon dagataako. Ko ko ari ɗoo non ka lanndal, ko alhaali ɗiɗaɓo on ɓuri nannditude, woni nde on tigi okkitirta ɓiraaɗan muuɗum ɗan, kono o anndoytaa ko hombo e hombo muyni ɗan. Maa hiɗan jillondiroya e ɓiraaɗan woɓɓe goo, sugu ɗum non dagortaa non ka shari'a. Ammaa non si himo anndi wonndema ɓiraaɗan makko ɗan kanko ko kaariijo wonaaɗan e jonneede, o anndii wonndema o wonanii on ɗon neene teliren ka muynugol, ñaawooje ko fawotoo e ɗum ɗon kon teddinaama, reenaama, haray ba'si alaa ɗon, hino dagoo. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, sukaaɓe ɗiɗo, ɓe yaha e leyɗe janane, leyɗe ɓe wonaa julɓe, ɓe yiɗindira ton e jiwɓe, ɓe haldida e maɓɓe jombindirgol. Ɓe yaha non ka juulirde fii muuɗum. Mawɓe ɓen ton lanndoo ɓe adii humude dewgal ngal, mbela ko ñiddi hari yanndaali ɓen sukaaɓe ɗon e ɓen jiwɓe. Goɗɗo e sukaaɓe ɓen wi'a, kanko dey o fijidiino e jiwo on, ɓe yottondiriino e mbalndi. Kono jiwo on wi'ii mo, si o tiggaali mo, o wartoto, maa o wara mo kanko suka on. Ko ɗum ɗon woni mo inaadude e mum, naa fii wonndema kanko tigi himo yiɗi ngal dewgal ɗon. Oya suka wi'a, kanko dey o fijidii e jiwo mo o wondi on, ɓe waddii piiji buy, kono mbalndi yanndaali ɓe. Adii non kadi ɓe arde ɗon fii humugol dewgal ngal, hari ɓe haldii yo ɓe seedu lebbi 3 haa 4. Ko ɓaawo ɗum woni ko ɓe ari ɗon. Mawɓe ɓen okkindira ɓen ɗon ɗiɗo, woni ɓen ɓe meeɗaano renndude ɗon ka fijindaaru maɓɓe. Ɓe wonoya ɗon haa ɓe jiidoo. Kono jiwo on ronka goongude ka lislaamu makko. Si o juulii, ko juulinkinagol. Si o hoorii, ko hoorinkinagol. Ɓe lanndii non jooni fii ɓen sukaaɓe ɗon e ɓen jiwɓe ɓe ɓe wondunoo ɗon. Ammaa suka arano on woni on qirritiiɗo bonki hakkunde makko e on jiwo mo o jokkondirnoo. Ɓen ɗon dewgal gasataa hakkunde maɓɓe ka shari'a. Ko jiwo on kambi kon e wartagol maa warugol mo kanko suka on, si dewgal ngal waɗaaka, ko kamɓe ton anndi. Kono ɗum ɗon daginantaa ɓe ko harmi kon. Wurin ɓen ɗon ɗiɗo, hay si ɓe hawtindiranooma non, ɓe okkindiraama e dow ɗum, ko honɗum jonnata suka on garanti wonndema si o sattondiroyii e on jiwo ɗon ñannde goo, o sattondiroyii e makko, maa o luutondiroyii e makko, ko honɗum anndini mo wonndema jiwo on wartataako maa ɗum wara mo? Ɓay non kanko e hino, himo jogii ngon miijo ɗon gila law. Haray si o hulii lorra makko ka ɓe jillondiraali ɗon, yo o ɓurtu hulde tuma nde ɓe jillondiroyi. Ammaa non suka ɗiɗaɓo on, on tawayɗo mbalndi yanndaano mo e on jiwo mo o wondunoo ɗon, ka baŋŋe binndi, en innataa dewgal harmii hakkunde maɓɓe. Kono non ko mawɓe ɓen e almaamiiɓe ɓen wasiyetee e sugu on alhaali ɗon, ko yo ɓe ne'u sugu ɓen ɗon, ɓe anndina ɓe wonndema tere ɗen e awraaji ɗin ko teddintee ɗum ka shari'a. Mo ɗaɓɓirii ɗum no haanira, maa diwii keerol makko e ɗum, ko o ne'eteeɗo, ko o yagginteeɗo. Ko ko jantaa non ka lanndal, wonndema ɓen ɗon ɗiɗo, ɓaawo nde ɓe okkindireede, jiwo on teddinaano lislaamu muuɗum on, haray foti ko jiwo tiggaaɗo on woni ko faandaa, maa ko jiwo mo ɓe jiidi, haray ko honɗum goo habbetee e sugu ngal dewgal ɗon? Ko honɗum e diina e peewal habbitetee e sugu ndun suudu ɗon? Si yimɓe aaliiɓe ɗiɗo hawtindiraama, ooñiiɓe ɗiɗo humindiraama, haray ko honɗum ko feewi ɓen ɗon habbitortee? Sugu ɓen ɗon, ko si suudu maɓɓe feewii, moƴƴii, juhata. Haray non ɗon, mo kala yo ndaaran hoore mun, ko noone honɗum e suudu o faalaa mahude? Ko façon honɗum e fayɓe o faaloyaa heɓude? Si ko ko moƴƴi o faaloyaa, awa yo o moƴƴu, o suɓoo ko moƴƴi. Si ko ko feewi o woni e huulande, awa yo o feewu, o ɗaɓɓa ko feewi. Si wanaa ɗum, sonjaa ko o hawrondiroyi woo e ngurndan makko, ko kanko ɗaɓɓi. On tigi non yo o hoolo, haa ka o weltori woo bonkiiji makko e saa'i, o ninsitoyay ɗum adii o mayde, o hettoyay kataa muuɗum. Hoolaare tabitunde e ɓuttu ɓernde duumiiɗo, ko julɗo feewuɗo reeniiɗo tun heɓata ɗum. Mo kala yo ndaaru sera mum, e ɓe anndi, feewuɓe ɓen, ko honno ngurndan maɓɓe e battane maɓɓe woni e wa'ude. Ɓe feewaa ɓen kadi, ko honno ɓe woni e sakkitoroyde. Hiɗen torii yo Allaahu yeɗu en moƴƴere, o yiɗina en ko moƴƴi kon e moƴƴuɓe ɓen, o añina en ko boni kon, o danda en bone bonɓe ɓen. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, suka tigganaa jiwo. Ɓe wondi lebbi ɗiɗi, ɓe naatani tataɓuru. Ɓe sogitii non reedu jiwo on, ɓe ndaaroyi ka laptaani, ɓe tawi ko o sowiiɗo mo lebbi 5. Ɓe lanndii ko honno ɓe gasata gerdude ɗon. E si tawii jiwo on hootii ka mawɓe muuɗum haa o jibinoyii, mbela oo gorko ɗoo hino dagoo ka o humita dewgal e dow makko? Si ɗum ɗoo wonaali, mbela hino dagoo ka mawɓe jiwo on ɓen okka mo banndiraawo on jiwo ɗon? Si tawii dewgal ngal fewndo humetenoo, on jiwo himo wondunoo e ndun reedu, haray dewgal ngal humaaki, sabu non dewgal humataake e dow reedu. Kono non si ko ɓaawo dewgal ngal humeede, on jiwo waɗi kin bonki ɗon ƴetti reedu, haray dewgal ko humanoo kon hino selli. Ko woni tun, on boobo sowaaɗo ɗon, ɓay tun ɓangi, wanaa gorko moodi jiwo on jeyi mo, haray ko o janano e makko, hay e huunde e ñaawooje jeydigal humindirtaa ɓe. Ko neene makko kanko boobo on e senngo neene makko woni ko o jokkoyta. E on alhaali ɗon non, hay si en innii dewgal aranal ngal hingal selli, kono gorko on yamirte seedugol e on debbo ɗon, sabu non hay e gooto newnantaake resindirgol e bonɗo. Si wanaa dey hara jiwo on tuubi, o laɓɓinii tuububuyee, ɓe hoolike mo, haray ɗon na'am, gorko on himo newnanee jogitagol mo. E alhaali arano on non, woni si ko e dow ndun reedu ɗon dewgal ngal humanoo, en anndii non ngal kumal ɗon sellataa, ɓe waynondirii kamɓe ɗon ɗiɗo. Yahii non haa on debbo jibinoyii ndun reedu bondu ɗon. O tuuboyii, o laɓɓini, si gorko on faaloyaama humude dewgal e dow makko, haray himo newnanee, ɓay tun wonaa kanko bonidunoo e makko. Si tawii non ɗun ɗoo wonaali, dewgal humitaaka hakkunde maɓɓe, mawɓe jiwo on ɓen okkoyii mo jiwo goo, miññiraawo on aaden bonɗo ɗon. Haray si ɓe haldii ɓe fottii, dewgal hino gasa hakkunde maɓɓe. Kono non, ɗun ɗon ko ɓaawo o waɗaa jibinde wonata. Tentinii non, si ko e nder dewgal on gorko ɗon woni ko o ƴettunoo ndun reedu bondu ɗon. Haray si on gorko ɗon seerii mo, ko jibingol ngol woni ko o yaltirta e idda makko on. Ɓaawo ɗun non, hino daganoo gorko on tiggugol banndiraawo on debbo ɗon. Hay si tawii wanaano e sugu oo alhaali ɗoo, si gorko waynondirii e sonna muuɗun, sonnaajo on yaltii e idda makko on, hino daganoo gorko on nde o tiggata banndiraawo on sonnaajo ɗon. Ko hawtindirgol banndiraaɓe woni ko haɗaa. Haray ko banndan ɓeyngu makko harmanta mo kon, wanaa poomaa, kono ko fannin himo humondiri e on sonnaajo makko ɗon. Kono si ɓe waynondiri, maa sonnaajo on feƴƴini, haray banndan makko daganike mo. Ɗun fow waɗi, si banndan sonna aaden wonataa mahram makko, dagataako ka ɓe salmondira, maa ka ɓe weddoda. Hay si tawii non e on saa'i ɗon himo harmani mo. Kono wanaa ngol harmugol ɗon tabintinta mahramyaagal. Hiɗen wasiyiroo ɗoo non jiwɓe ɓen, yo ɓe ɓurtu reenaade. Sabu non, wirtere maɓɓe si ɓe reenaaki, ko ko yaawi. Te bonki maa janfa, wanaa ko suuɗotoo poomaa. Haray on tigi si o tuubaali e ɗun o laɓɓini, ñande goo wirtere makko aroyay. Hay si tawii ko ɓaawo mayde makko, kono sababu ko o wirtoroyta kon heɓoto. Awa kala meeɗuɗo faljude maa faayude e ɗen cenɗe, yo o ruttito faade e Allaahu kisan o tuubana mo, o toroo mo yaafuyee e sutura, o hebbinora golle moƴƴe. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lannde fillitike ɗoo, wonande sonnaajo woɗɗondirɗo e moodi muuɗum, mbela hino newnee ka ɓe jonnindiranta fotooje ka ɓe ɓorti, maa ɓe yewta ka telefon hara hiɓe yi'indirde, ɓe hollindira nokkeeli e ɓalli maɓɓe, maa ɓe wattita konnguɗi muutiiɗi fii ɗuytitugol faale maɓɓe, maa jippintingol tuuyo maɓɓe? En anndiino e jawaabuuji yawtunooɗi wonndema ɗun ɗon newnirtaake non ka shari'a. Kon ko ɓe woni e jonnindirande ɗon kadi, hino woodi ka woni e maraade ka ɓe anndaa. Tawti ɗon kadi, sugu ɗun ko udditirɗun damal fitna. Sabu non mo tuuyo muuɗun memminori non, hino gasa si o hawrondiroyii e ko o tamƴinii harnanay mo tuuyo ngon tigi, hay si tawii wanaa ko daganii mo, si wanaa Allaahu faabii mo, ko karahan o hisirta. Ko faalaɗen ɓeyditude ɗoo, ko alhaaliiji waɗuɗi ɗi woɓɓe wullitii e muuɗun. Woni ka on gorko, moodibbo woɗɗitiiɗo ɗon, ka o maritorta ɗin fotooji e ɗin videwooji sonnaajo makko ɗon, taway ɗi himo wirtii e majji. Sattondiral waɗoya hakkunde maɓɓe, maa suddiiɗo on faaloyee tortaade hoore makko, maa gorko on faaloyee mo tooñude, maa waɗinde mo ko lorrata mo. Gorko on kambirana mo ɗin fotooji e ɗin videwooji ɗon. O inna mo, si o jaɓanaali mo tun ko o faalaa kon, maa o lunndike mo e yiɗde makko nden, o wirtay mo. O ƴettay ɗin fotooji makko wirtiiɗi, o saakita ka internetji. O weeɓitana ɗi aduna on fow e ɗii ɓoggi. Hino non hara sonnaaɓe goo ko ɓe buumiiɓe. Hay si tawii wanaa o buumiiɗo, wirtere ko wirtere. Kono non si ko o suuminooɗo, mo ɓanndu muuɗun anndanooka, haray ɓurtii kaanude. Awa hiɗen wasiyoroo ɗoo sonnaaɓe ɓen fow, yo mo kala taskor ɗii alhaaliiji ɗoo. O annda wonndema wondigal haa ka ngal foti woo, sattondiral waɗay nde wonnde. Yimɓe haa ka ɓe yiɗindiri woo, gooto e maɓɓe anndaa no wontiroyta yeeso. Haray ta hay e gooto accito haa feƴƴita, o waɗa ko hino gasoya mo wirtoyde janngo. Worɓe ɓen kadi hiɓe wasiyee sugu ɗun, sabu non miijo bonngo wanaa nokkun gootun iwrata. Gorko hino waawi kuylitaade e dow ɓeyngu mun. Ko wano non, ɓeyngu makko hino waawi kuylitaade e dow makko. Haray yo mo kala e maɓɓe reeno, o rentoo kala ko wirtoyta mo yeeso. Ɓe ndaara no ɓe tottindira haqqeeji maɓɓe ɗin. Hara ko no laaɓiri, ko no dagori, hara ɓe udditanaali hoore maɓɓe damal wirtere. On tawayɗo kadi hino maritornoo sugu ɗin fotooji maa videwooji, foti ko gorko on maa ko suddiiɗo on, hiɗen wasiyoo mo yo o montu ɗi, yo o ittu ɗi, sabu non o anndaa si goɗɗo yanoytaa e majji yeeso. Hay e gooto non yiɗataa yi'aneede ko woni woo. Haray yo o reenu sutura makko e teddungal makko, o yondinora ko laaɓi dagii kon e tuuyooji. Ko ɗun ɗon surrata mo ka aduna makko, hisina mo ka laakhara makko. Hiɗen toroo yo Allaahu reenu en, o reenana en ɓeynguureeji men ɗin, o danda en wirtere, o danda en ɓadaade kala ko hino bonnana en innde. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii mbela aaden on hino newnanee tiggugol Shi'aajo. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyii worɓe ɓen yo ɓe resu ko suddiiɗo jon diina. Ko ɓe wasiyii kadi mawɓe ɓen yo ɓe okku ko jon diina e jikku. Shi'aaɓe ɓen non tawaaka e ɓen joomiraaɓe diina. Sabu kon ko ɓe anndiraa e fennugol Alqur'aan e huɗugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhum. Fuɗɗora Abu Bakrin, Umar, Usmaan e yumma Aisha radiyallahu anhum jami'a. Tawta ɗon nden fenaande e ngal naafiqiyaagal ko ɓe jogitii ko diina, ɓe wi'a ɗun taqiyya. Ɓeydita ɗon on zina mo ɓe dagini, e hino non Allaahu e Nelaaɗo muuɗun sallallahu alayhi wa sallama hino harmini ɗun. Ɓe wi'a kamɓe zina hino dagii, ɓe jamma ɗun mut'a, ɓe baka ɗun e ɓeynguure Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam. Wal iyaadu billah. Haray fiɓuɗo sugu ɗun ɗoo, wi'oowo ko ko jantaa ɗoo, wanaa o jooma diina, wanaa o jooma jikku, bal wanaa o jooma haqqille selluɗe. Sugu oo ɗoo o resindirtaake, o okkataake, o resintaake, o resataake. Mo kala non yo anndu, Shi'aajo wanaa hooleteeɗo. Haa ka o holli goɗɗo giggol maa weldigal woo, ko fanni man o heɓanaali mo feere. Kono ñande o heɓi feere lorrugol mo woo, o lorray mo. Ɗun ko ko ɓe ñinni ka defte maɓɓe non. Mo ndaarii kadi e zamaanu hannde, e ɗen leyɗe ka Shi'a woni e fewjude e muuɗun, o annday ko laaɓani mo pos, wonndema julɗo heɓataa jam ka Shi'aajo fewji. Julɗo heɓataa ɓuttu ka Shi'aajo ardii. Haray wata hay e gooto ɗaynitor ko ɓe wowlinkintoo maa ko ɓe waɗinkintoo fii ɗaynugol julɓe ɓen, potta ɓe e fedde maɓɓe. Shi'a nunɗa, Shi'a goonga. Ɓe alaa jikke, wanaa ɓe njaatigi. No aaden on rentori ɓe woo hino moƴƴi. Hiɗen torii yo Allaahu dandu en bone maɓɓe. Kala on mo o muuyani peewal e maɓɓe, yo o lawɗinan mo o tuuba, o arsika mo jokkugol laawol soobeewol ngol, laawol makko feewungol ngol, o tabintina en en fow, haa o ƴettita en e dow maggol. Wallaahu ta'aalaa a'lam. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ɓe wi'i mo ñawlike ñiiri futu, kono o jiidanoyaaka, ko honno haray o gerdata? Ɓe wi'i ko woni ñawlagol ñiiri futu, ko nde o haldata e mawɓe ɓen, himo ƴettude ɗun ɗoo defa. Kono non si tawii o heɓanoyaama paykun, o jonnitay ɓe huunde kaari e huunde kaari. E hino non o jibinanaaka. Haray ko honno o gerdata? Fii ñawlagol ñiiri futu, min mi anndaa ɗun ka baŋŋe shari'a. Mi innataa goɗɗo yo o ñawlo sugu ɗun, sabu non on tigi si o ñawloto, yo taw himo tamƴinii wawde yoɓude. Hara kadi kon ko o ñawlii ɗon, ko sugu muuɗun o yoɓitoyta. Naa yo o ñawlo ɗun ɗoo, o yoɓitoroya ɗun too. Maa ɗun o inna himo ñawlaade ɗoo, kono ko si tawii huunde kaari waɗanoyii mo to, o anndaa ɗun ɗoo waɗay maa waɗataa, si tawii o yoɓitoya. Haray mi anndaa sugu nden ñamaande ɗon ka shari'a. Ko ɗun waɗi wata goɗɗo ronndito sugu ɗun ɗon, yo o woɗɗo kala kon ko yi'aali binndi hino newni. Wallaahu ta'aalaa a'lam. Si tawii suddiiɗo haɓidii e moodi muuɗun, kisan o inni kanko suddiiɗo on, wata Allaahu okkitu ɓe ɓiɗɗo hankadi, wata Allaahu hoddir ɓiɗɗo hankadi hakkunde maɓɓe. Haray ko honɗun woni ñaawoore ɗun ɗon? Dagantaako suddiiɗo nde o wowlata sugu ɗun ɗon. Suddiiɗo ka Lislaam ko anndiraa ko needi, ko nanangol moodi muuɗun, ɗoftoo moodi muuɗun, yankinanoo moodi muuɗun. Si tawii o waawataa muññaade tooñeeji goo, haray yo o yahu o yeetoo mawɓe makko ɓen, ɗun ɗoo dey wonirii ni, haray non mi waawataa muññaade hankadi, haray mi faalaaka kadi bakkonɗinde, maa ɗun townude konngol an e dow moodi an, sakko wonta bakkaatu, haray ɗaɓɓanee men solution. O yewtida e maɓɓe, ene kanko ko nii o faaliraa jooni, ɓe ndaara ko honno ɓe moƴƴintinirta, maa ɗun ɓe wallitorta mo haa o iwa e nden ɓitteende ɗon. Kono non nde suddiiɗo darotoo, sonkida e moodi muuɗun, moodi makko wowlira doy o sonka kanko o ewnoo, maa ɗun moodi makko wowla o jaaboo, ɗun ɗon on jeyaaka e jikkuuli julɓe ɓen, jeyaaka e jikkuuli rewɓe ɓe annduɗen ɓen ka taariikha Lislaam. Si on ndaarii ceernooɓe ɓen, joomiraaɓe gannde mawɓe fow, on taway yummiraaɓe maɓɓe, neene maɓɓe en, ko ɗoftinooɓe moodi muuɗun en. Ko yimɓe moƴƴuɓe wonnoo, annduɓe ko woni suddiiɗo. Kono on tigi si tawii wa'ii no wa'i woo, nanngi e jaabondirgol e moodi muuɗun, hay si tawii ko moodi makko woni e tooñude, haray o lunndike ɗon ko shari'a on yamiri mo kon. Sabu non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki wonndema si ɓe yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo, ɓe yamirayno suddiiɗo yo sujjan moodi muuɗun. Tentingol haa ka haqqe moodibbo mawni. Awa, on suddiiɗo moƴƴo, on suddiiɗo faamuɗo, ko on yamkinantooɗo moodi makko. Hay si moodi makko arii tooñii mo, maa ɗun ewnike, maa ɗun yennii mo, hara himo yamkinii kanko, himo waɗi doy, o alaa e yottondirde e makko. Sabu non, si o yottondirii e makko, ko kanko woni ko lorrotoo. Si tawii non, oɗa kanko o tooñay woni, tooñe makko ɗen, ko e makko haaɗata. Ko kanko woni e ronnditaade bakkaatuuji ɗin, kanko wonɗo e tooñude on, gorko on, si ko kanko woni e tooñude. Kono suddiiɗo on, soono o yo wonu muññotooɗo. Si tawii o heɓii ko muusi mo haa ko tawata o waawataa muññaade, yo yahu o yiida e mawɓe makko ɓen, o diisondira e maɓɓe, ɓe watta mo e feere, o annda ko honno o wonirta. Si tawii o ronkii fes, ɗun ɗon ɓe ndaara no ɓe waynondirira. Sabu non Lislaamu imposataa mo, forsataa mo yo wonu e nokku ka o lorrotoo, wano woniri non forsataa gorko on kadi yo wondu e on lorroowo mo. Haray non si tawii on suddiiɗo wowlirii non, sabu anngal faamu makko, sabu anngal diina makko timmuka, sabu anngal haqqille makko, haray on tigi en innay o waɗii ko daganaaki mo, wowlii ko daganaaki mo, ɗun ɗon on haanaa fes ka o wowla ɗun. Moodi makko non, ko honɗun haani waɗde? Ɗun ɗon ko kanko anndi. Mbela o seytinan mo haa tawata jooni o yiɗaa wontidude e makko, maa ɗun ko honno o faalaa mo jogorde? Ɗun ɗon ko kanko moodi makko lanndetee, sabu non ko kanko wi'aa ɗun ɗon, haray ko kanko lanndetee ko faami e on alhaali ɗon, o jokka ɗum ɗon. Haray woɓɓe hino noddude en ɗo ka Skype radio, en ƴettay ɓe inchallah, ɓeydondiren yeru ko Allahu newni wo, gaynitoɗen ɗa kadi. Awa kono wonnoɗen wowlirde nanen non, on suddiɗo yo yamkinano moodi muɗum, ɗofto mo. Haray non si tawi suddiɗo on wowli konnguli ɗi haana, ma ɗum waɗi ko haana, ko kanko moodi makko andi ko honno ne'irta mo. Ko haa honto kadi wawata muññaade konnguli ɗin. En innata moodi makko si tawi oɗo wi'iri ni, waɗu ɗum ɗo, si oɗo wi'iri ni, waɗu ɗum ɗa. Haray ko kanko moodibbo on andi mo o wondi on ko honno wayi, ko honno on tigi ne'irte. Woɓɓe konnguli ɗaatuɗi hino ne'a ɗum, woɓɓe ko konnguli sattuɗi ne'ata ɗum, woɓɓe ko selugol ɓe ka mbaldi woni ko ne'ata ɗum. Haray mo kala eno ne'irte, on tigi non ko kanko andata mo o wondi on, o anda ko honno o ne'irta mo. Haray en wawata jonnude règle générale e sugu on alhaali, innen fof yo yahu e makko, sabu non mo kala e ɓeynguure muɗum, mo kala e suddiɗo muɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Goɗɗo si tawi heɓiniri ni goɗɗo, on ɓiɗɗo ɗon, o ƴetta mo, o haltinoya mo nokku goo. Ɓiɗɗo on jannga, imo yoɓande mo o jannga haa ɓiɗɗo on janɗoyi, kañum kadi heɓi goɗɗum. Ɓen musiɓɓe, on aaden bonɗo ɗon, on heɓinnoɗo hara wona e dow sharia. Miñiraaɓe makko ƴetta fay kunkun, ma ɗum on suka ɗon, artira ka muɗum, inna ko ɓiɗɗo koto muɗum. Ɓe okka mo goɗɗo e jiwo maɓɓe kadi. Haray ko honno ɗum ɗon wi'irten? En innay dagantako ɓe ka ɓe adda on ɗon e gorol maɓɓe, ko janano e maɓɓe. Si wona de hara no ɓe addirta janano non, kono wondema ko ɓiɗɗo koto maɓɓe, ɗum ɗon o wona ɓiɗɗo koto maɓɓe fes. On ɗon o ala ɗon ɓiɗɗo, hay e ko ɓuri fandude. Dagantako ɓe ka ɓe adda mo wondema ko ɓiɗɗo koto maɓɓe. Si tawi kadi ɓe inni ɓe okkay mo jiwo maɓɓe, ha, si tawi de ko janano, ɓe woni e okkude, haray ɗon on ndaarete, mbela ɗum ɗon hino dago hakkunde maɓɓe ka ɓe ɗo okkindire, sabu ko janano, ɓe woni e okkude janano, ɗon ko janano e maɓɓe. Haray ɗon on no ndaarire non, kono non, nde ɓe ƴettata oɗa, wondema ko ɓiɗɗo koto maɓɓe, ɓe adda mo ka hoɗo ɗon, hiɓe huwondirde e makko, wondema ko ɓiɗɗo koto maɓɓe, ɗum ɗon wona ko dagi, sella, haray sellaka ɓe huwondirde e makko non. Sabu non ɓe ala ɗon ɓiɗɗo, koto maɓɓe ala ɗon ɓiɗɗo. Ko janano e maɓɓe woni ɗon, haray kala on mo tawtali ɗum ɗon kadi o felataake. Wallahu ta'ala. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Haray kala on haɗitiɗo tawtude e sugu ngal dewgal ɗon, haray himo jarne e sugu nden darnde ɗon. Sabu non si tawi woɓɓe addoyi ɓiɗɗo mo wona ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe naadi e hoɗo maɓɓe wondema ko ɓiɗɗo maɓɓe, haray ɓe tawtatake e alhaaliji humondirɗi e on faykun ɗon. Hara no yimɓe ɓen yo watta yiila, ɓe hula Allahu fota, ɓe reena konko Allahu yamiri yo reene. Tenti non ko yo wondiri e ɗeedi e, ɓe woɗɗito zina, ɓe woɗɗito bonki. Ko kañum woni ko Allahu waɗi punition e lette ɓurɗe muusude ɗen e bange aduna ga on. Ɗum waɗi so tawi goɗɗo o woni tigguɗo ma tiggaaɗo, o waɗi kin bonki ɗon, ko fiɗeteeɗo kaaje haa o maaya. Hare na huunde samakalare non. Awa on tigi yo anndu ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde, o woɗɗito kala damal suusinayngal yimɓe ɓen sugu kin bonki ɗon. Woɓɓe so tawi koto makko ma musidɗo makko waɗi sugu ɗum ɗo, yo yaggin mo. On tigi so tawi no qirriti, ma ɗum kamɓe ɓe qirriti ko ɓiɗɗo koto maɓɓe, yo ɓe naɓu mo laawol, ɓe waɗa mo keerol sharia, ko ɗum ɗo woni ko ɓe yamirte. Nawi ɓe innu kamɓe adday pay kun, kon ɓe dankito kun. So tawi ɓe qirriti awa ko kanko woni ko waɗi kin bonki ɗon, yo ɓe waɗu mo keerol sharia. So tawi ko ɓe yimɓe moƴƴuɓe, haɗa ko ɗum moƴƴuɗo waɗata. On tigi waɗay oɗa keerol sharia, o ne'a mo, o ne'a hedditiɓe ɓen kadi. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe yamirte. Kono nde ɓe addata pay kun kun ɗon, hiɓe qirriti kamɓe tigi ko bonki non, ɓe inna ɓe ne'ay kun, ma ɗum ɓe wallitoto kun, ma ɗum ɓe okkay kun suddiɗo ɗum ɗon on, ɓe newnantake ɗum, ɓe tawtatake sugu ngal kuugal ɗon. Haray yo on tigi nawre nokku goo, ma ɗum o accide e hoore makko, kanko anndi ko honto yahata, ko honto ɗaɓɓiroyta ɗum ɗon, kono o alaa gorol, o innata himo innitore ɓee to, ko maɓɓe woni e hootude, ko hoɗo kaari ɗo yahata, ɗum ɗon on, o aldaa e maɓɓe hay e huunde ko janano e maɓɓe, hiɓe wa'ani mo wano heɗitiɓe wa'irani mo non, hara yo ndaaru nokku ka o yaara, kono na e sugu ngon hoɗo ɗon, sabu non dame buy hino udditoo ɗon. Yimɓe ɓen hiɓe suusa waɗugol sugu ɗin piiji e ɗin bonɗi, sabu ɓeyda ko ɓe woni e tambitaade o ɗa kon, waawi so tawi ɓe welnanay mo woni, e hinole ko janano e maɓɓe, haa naano ka sugu ɗum ɗon on waɗa e hakkundeeji julɓe, Haray koko rentete fota. Yo Allahu dandu en bonkiiji ɗin. Yo Allahu dandu en bone bonɓe ɓen. Yo Allahu renan en dewle meɗen ɗen e daɗɗuɗi meɗen ɗin. O danda en debbo bonɗo e debbo haylotooɗo e debbo janfotooɗo. O danda en ɗum ɗon fof. O laɓɓinana en mbalndiiji meɗen ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Yahrumu min arrada'ati ma yahrumu min annasab." Ko asko harminta kon, muyningol hino harmina ɗum. Woni aaden on, si o muynidii e goɗɗo, e sonnaajo gooto, haray ɓen ɗon ɗiɗo ɓe woni banndiraaɓe. Dagataako ka ɓen ɗon ɗiɗo ƴettindira, woni on suka e on jiwo muyniduɓe enndu wooturu. Hay si tawii non ɓe hawtaano baaba maa ɗum neene, kono ɓay tun ɓe hawtii mo ɓe muyni, haray dagataako hakkunde maɓɓe nde ɓe ƴettindira. Mo kala e maɓɓe ko mahram oya. Si ɓe anndaano non ñaawoore nden, ɓe ƴettindiri, haa jiidi waɗi e nder muuɗum, haray ngal dewgal ɗon ko kanngal innetee nikaahu shubha, woni resindirgol e dow shubha, e dow ko jilɓi. Haray fayɓe ko ɓe jibini kon askinete e gorko on. Ɓe ronindiray kadi. Ko woni tun non gila ka ɓe anndi dewgal maɓɓe ngal helete ɗon. Hiɓe yaafane on dumunne mo ɓe anndaano e muuɗum. Ɓe waɗataake keerol shari'a, woni keerol waɗɗo zina. Kono non gila ka ɓe anndi, haray dewgal maɓɓe ngal heli, dagantaako ɓe ka ɓe wontida hankadi. Kono non ɓen fayɓe ɓe ɓe jiidodunoo, ko fayɓe on gorko ɗon. Sabu non ko nikaahu shubha, haray nikaahu shubha le hino tabintina asko, hino tabintina ronindirgol. Muyningol wi'aangol ngol non, ko ngol muyningol laawi jowi. Woni boobo on, o muyni e o suddiiɗo ɗo laawi jowi. O muyna haa o haara, o terto. O muynitoya kadi, woni ɗiɗi. O muynitoya kadi tammun haa o haara, woni tati. Ko non haa timma laawi ɗin jowi. Si tawii ɗum ɗon on timmii tun, haray on mo o muyni ɗon wonanii mo neene. Ɓen fayɓe on mo o muyni ɗon wonii banndiraaɓe makko. Kala kon ko dagataako hakkunde ɓen ɓe o hawti neene tigi, haray dagataako hakkunde makko e ɓen ɓe o muynidi neene gooto ɗon. Kala kon ko dagii kadi hakkunde makko e ɓen ɓe o hawti neene, hino dagii hakkunde makko e ɓen ɓe o hawti ka muynugol on suddiiɗo ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. O aaden ɗo, himo mari sonnaaɓe, himo faalaa moƴƴaade non e ɓeynguure makko nden, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non, "Khayrukum khayrukum li ahlih, wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo on moƴƴude ka ɓeynguure muɗum won, ko min non, woni kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri moƴƴude ka ɓeynguure maɓɓe. Oo ɗoo non, sonnaajo makko goo, o alaa e jaɓude ɓe faamondira, maa ɗum o alaa e jaɓude ɓe weltondirana. Gorko on le himo faalaa moƴƴaade e maɓɓe ɓe fow, ko honno o gerdata? En waawataa karhude oɗa, wondema ko bee tun o weltanoo en. Si tawii on tigi himo mari sonnaaɓe ɗiɗo, tato, o waawataa karhude ɓe ko bee tun ɓe weltanoo mo, maa ɗum kaariijo ko bee tun weltanoo mo. Kono haray ɗon kanko ko o yamirtee ko yo nunɗu hakkunde maɓɓe e kon ko o woni e waɗde. Si tawii ka ka mbalndi, himo anndi himo nunɗi ka senndoore. Si tawii ka ka baŋŋe depansiiji, himo anndi himo nunɗi. Hay huunde o alaa e ɓurdinande ɓeeɗa e dow oɗa. Ko lutti kon non, jooɗodugol jalida, maa ɗum weltondirana e piiji goo, ko jaɓuɗo o, kono farillaaji ɗi Allaahu farli ɗin e dow makko, himo timminde ɗi, timminana oɗa, timminana oya too kadi. Haray o alaa e ɓurdindinde e maɓɓe hay e huunde e ɗen cenɗe ɗon. Kono non, ko yewtidetee ko on jaɓuɗo yewtideede, ko jallidetee ko on jaɓuɗo jallideede. Si tawii o arii e oɗo, ɓe yewtay, ɓe jala, alhamdulillah. O yehii e oɗa, si o etike oɗa no salaade, no ɗuuraade, ɗum ɗon en innataa ko bee tun oɗa ara jalana mo kañum kadi, sabu non wanaa kanko jogitii ɓernde makko nden. Haray no yo suddiiɓe ɓen ɓurtu wattande yila, ɓe annda ko honno ɓe weltinirta moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Goɗɗo si tawi o woni boniiɗo e moodi makko, haray dey sina moodi makko muññi tigi, wakkili moƴƴa, no gasa balɗe maɓɓe juutidata buy. Sabu gorko on himo newnana ƴettugol ɓuri gooto. Si tawi non oɗa kanko himo weldi e makko, oɗa kañum ino hollude sattere fii, haray dey ɓernde kañum yiɗa on sattotooɗo e muɗum. Si tawi himo etaade eteteeɗi ɗin fow, oɗa alaa jaɓude, si wonaa Allaahu reeni on gorko ɗon, himo waawi waynondirde on suddiiɗo ɗon. Haray suddiiɓe ɓen, yo ɓe wakkilo kamɓe kadi, ɓe annda ko Allaahu newnani, ko Allaahu newnani worɓe maɓɓe ɓen kon, ɓe jaɓa ɗum ɗon. Ɓe annda ko Allaahu newni ɗum ɗon, hara ɓe sattinaali. Si tawii kadi gorko maɓɓe faalaama weldude e maɓɓe, weltondirde e maɓɓe, hara yo ɓe wakkilo, ɓe weltondirana. Bal ko kanko suddiiɗo on haani multude moodi muɗum soono woo. Ko kanko haani mo jeejude, fii yo oɗa weltano mo, fii yo ɓe wondu ɓe jalida, ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Naa nde gorko on jokkata mo e ɗin piiji ɗon. Haray non gorko on himo yamiraade, kan kadi yo moƴƴo e maɓɓe, kono yo suddiiɗo on watta yiile, o wona faamuɗo, hara wona o ɗoytuɗo e sugu ɗen cenɗe ɗon. Kono gorko on ko yamirtee ɗon, yo timmin farillaaji ɗin, yo nunɗu hakkundeeji maɓɓe e kon ko Allaahu yamiri. Ko lutti kon non e piihoy cewkoy, haray ko mo o weldi woo, ko mo ɓernde makko fewtondiri woo e ngon senngo ɗon. Haray non koy piihoy cewkoy, en innaali yo sooduɗaa goɗɗum o nelda oɗa, hara o alaa neldude oɗa. Wonaa sugu ɗum ɗon faandiɗen. Haray ko jooɗagol yewta, maa ɗum jalida e ko waytata non, ko ɗum ɗon woni ko faandiɗen kon. Kono piihoy cewkoy, koy okkata oɗa e oɗa, sinaa oɗa dey sali, o addi mbuuɗi 20, o ƴetti mbu 10 o jonni oɗo, o jaɓi, o ƴetti ɗiya mbu 10 o jonni oɗa, oɗa inni kañum jaɓata, ko saliiɗo on, kanko perdi. En innata ko bee tun o jonnee mo par force. Si o okkii mo, oɗa salike, haray ko kanko sali, kono oɗa kanko ƴetti ɗi o waɗi e disposition makko. Haray gorko on en forcata enen ko bee tun oɗa jaɓa ɗi. Haray sugu ngon senngo ɗon, on tigi o forsataake e muɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Mbela hino daganoo suddiiɗo julɗo nde o ɓornantoo moodi makko hakkunde maɓɓe conci ɗi yottaaki, wano concoy daɓɓoy maa ɗum ɗewlukoy? Na'am, hino dagoo. Wurin ɗum hino jeyaa e faamu suddiiɗo, nde on tigi anndata ko honɗum woni ko memminta tuuyo moodi makko, o ɓornanoo mo ɗum ɗon. Si mo faalaa, o ɓornataako hay e huunde hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗon on fow, ko kanko suddiiɗo on haani anndude ko honno o findinirta tuuyo moodi makko, honno o jiñinirta moodi makko e makko kanko suddiiɗo on. Foti kaka baŋŋe ɓornateeri ɗon, maa ɗum kaka baŋŋe urnateeri, maa ɗum kala piihun kun o tawata, si o waɗii kun, hikun memmina tuuyo moodi makko, haa moodi makko ara e makko. Suddiiɗo kala hino haani faamude ɗum, sabu hino jeyaa e ko welnata dewgal, hino jeyaa e ko fotinta wondigal. Annditen non soono woo, wondema hay e huunde ko haɗaa hakkunde aaden e moodi muuɗum, maa hakkunde gorko e sonna muuɗum alaa. Fow hino dagii hakkunde maɓɓe, si wanaa hewtugol e on nokku toɗɗaaɗo, woni ardangol mo ɓaawo, woni accugol ka jibinirtee ɗon yaha ka duburi, ɗum ɗon hino harminaa ka shari'a. Kono si wanaa ɗum, huunde kala hino dagii hakkunde maɓɓe, kala kon ko hino memmina tuuya oya, kala kon ko hino jiñina oya e mo o wondi on, haray hino yiɗaa nde ɓe wattanta yila e ɗen cenɗe ɗon, haa dewgal maɓɓe ɓurta fotude. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Suddiiɗo, si o tanjinike moodi makko, nunɗaa hakkunde makko e nawlan makko, haray dagantaako mo kanko suddiiɗo on nde o yeebata haqqeeji moodi makko ɗin. Innugol kadi o taƴoto moodi makko, ɓe yewtidataa, ɓe jallidataa, sugu ɗum ɗon wata o waɗu. Jeyaaka e wondigal moƴƴal. Kanko, hay si tawii oɗa ko non woniri, o tooñay mo, o haɗay mo haqqe makko, kono yo o moƴƴo e makko kanko, yo o timmin ko Allaahu yamiri mo kon. Wata o wondir e on tigi tun fii feere alaa. bal yo o eto, o muñño, hara ko o woni e waɗde kon fow, himo jorti e muɗum mbelamma Allaahu e baraaji ka Allah. Wata o won yottondirteeɗo. Si o yahii non haa tawi o waawataa hunnude haqqeeji oɗa ɗin, maa ɗum tooñe ɗen feƴƴiti, o waawataa muññaade hankadi, haray yo o yahu, o yeetoo mawɓe makko ɓen, kanko suddiiɗo on, o wullitoo e maɓɓe, haray huunde kaari hewtirii ni, ɓen ɗon ndaara ko honno ɓe moƴƴintinirta si tawii hino gasa moƴƴitude. Allaahu daali, "Wa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Haray ko wano non, si tawii tun problème hulaama hakkundeeji maɓɓe, yo ɓe ndaaru ko honno ɓe yewtirta hakkundeeji maɓɓe. Si newaaki, mawɓe maɓɓe ɓen yewta, ɓe annda ko honno ɓe moƴƴintinirta. Si tawii ko ɗum woni ko ɓe faalaa moƴƴintingol, Allaahu hawrindinay ɓe e muɗum. Haray non hino anndaa, worɓe buy tooñay, tentini non si tawii hiɓe mari ɓuri suddiiɗo. Nunɗal ngal hino mankira buy e maɓɓe. Kono non, wanaa soonowoo kadi ko suddiiɓe ɓen sikkata kon, haray ko non woniri. On tigi himo waawi tamƴinaade, oɗa ko oɗa ɓurni. E hino o haajaaka lan, maa ɗum o haajaaka e fayɓe an, ɗum ɗon on hara wanaa non woniri. Awa haray wanaa yo on tigi hawju e ñaawugol sugu ɗin piiji, sugu ɗi alhaaliiji ko ruttetee ko e ñaawoore, si tawii hewtii alhaaliiji goo. Haray yo o yewtidu e mawɓe makko ɓen, si tawii sattirii mo moƴƴa, ɓe ndaara ko honɗun e solution ɓe ɗaɓɓata. Wallahu ta'ala a'lam. Lanndal ɗiɗaɓal ko ɓee ɗoo lanndinoo kon, woni goɗɗo si o faalaama korɗo e zamaanu meɗen hannde, ko honno o gerdata, ko hombo o torotoo? Si tawii de himo anndi oɗo ko korɗo, no sharia wi'iri non, e hino maccuɗo on hino ɗoo, maa ɗum korɗo on hino ɗoo, hino ɗoo pullo makko, hino ɗoo jeyɗo mo on. Ɗon haray ko jeyɗo mo on o torotoo on korɗo ɗon. Si tawii o faala okkeede, hara wanaa fii dewgal, hara o faala oɗo okka mo korɗo, on tigi o yaha o toro on ɗon. Kono non yo taw hara, kono sharia newniri non, wondema ko korɗo tigi, ñaawooje jiyankaaku ɗum non hara hino dogude ɗon. Naam, ɗon haray on tigi o yaha o toro jom makko. Kono nde wonata, ɓee to hiɓe jokki haajuuji muɗum, oɗo kadi no jokki haaju muɗum. Ɓee ɗoo inna ko kamɓe woni jeyɓe ɓee ɗaa, ɓee ɗaa inna kamɓe woni maccuɓe ɓee ɗaa, maa ɗum. Haray on tigi o inna ɗon mo toroyaade ɓee to ɓe okkuɓe ɓee ɗaa. Haray dey e sugu zamaanu meɗen hannde hino nanniɗi seeɗa e no anndiranoo non ka baŋŋe sharia, ka baŋŋe maccankaagu. Haray hino serti seeɗa, ɗum waɗi on tigi o waata yawde ɗo e hoɗo, inna okkee men ɓeya to, maa kaariiɓe, haray ɓen ɗon ko horɓe mooɗon, haray dey hino nanniɗi seeɗa e zamaanu meɗen hannde. Na innugol ɗum ɗon alaa. Naam, goɗɗo so tawi o woni maccuɗo gila ko neeɓi, maa ɗum mawɓe makko ko ɗum wonnoo, ɓe rinɗinaaka, ko ɗum o woni. Fanni man o rinɗiniraaka no anndiraa non ka sharia. Kono non, mbela haray ñaawooje ɗen no wona e jokkireede non, ko non wona e warreede non kadi ka no e zamanuuji meɗen? No anndiraa non ka sharia, mbela ko non wona e warreede e zamanuuji meɗen? Ko ɗum waɗi haray on tigi so tawi ko yahu e hoɗo ɗo, inna ko non jeyi kaariiɓe to, haray mi faala okkon men kaariiɓe, kaariiɓe ɗa. Ɓen ɗon ina men newni. Haray kamɓe tigi ɓe waawataa ƴettande ɓe ɗa hoore maɓɓe. Ɓe waawataa gollinde ɓe ɗa si wonaa ɓe yoɓu ɓe. Ɓe ina men okki on ɓe, haray ɗon on dey no nanni ɗi. Na sugu ɗum ɗo woni ko annduɗen kon ka baŋŋe sharia. Si tawii non, haray hino tabiti, oo ɗo imo mari gollanooɓe mo, ko jiyaaɓe makko, ɓee ɗo ko horɓe makko. Oo ɗa o ari, o faalaama korɗo, o inni, "Miɗo faalaa yo on okkan ɗo goɗɗo." Oo ɗo inni, "Mi okkiima kaariijo ɗo. Yahu, yo gollane." Haray ko non on tigi waɗata. Wanaa mawɓe korɗo on ɓe maa jiyaaɗo on ɓe on tigi yahata toro. Sabu non na kamɓe jeyi on tigi. Ko koohoojo maɓɓe on, ko on ɗo woni annduɗo fii maɓɓe, ko kanko woni fewjoowo fii alhaaliiji maɓɓe. Haray ka baŋŋe lasli, si tawi muraad ɗin kono anndiraa non ka baŋŋe sharia woni e yaarude. Kono si wanaa non, haray on tigi o waawataa ƴettude ɗen ñaawooje ton, o applique e zamaanu meɗen hannde. E hino muraaɗi ɗin jooni hino jilli moƴƴa, na haa ton ɗi fow ɗi laaɓi. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, ɓe inni si tawi haray ko fii okkegol, hara ko fii dewgal, o ko ɗum ɓe innata taara. Haray ko hombo woni ko o torotoo? Ko koohoojo makko on haa jooni. Ko koohoojo makko on woni ko okkitirta mo. Si tawi okkitiree mo fii dewgal, ko koohoojo makko on, wanaa mawɓe makko ɓen ɗa. Na kamɓe woni waliyu makko e ngon senngo ɗon. Ko koohoojo makko on woni waliyu makko on. Haray ko ɓen ɗo woni ko o yewtidata fii muɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Si tawi ɓen tigi wano koohoojo on, ƴetti korɗo muɗum, resini goɗɗo goo. Ɓen ɓiɓɓe heɓotooɓe ɗon, mbela ko rinɗuɓe wonata, ka haray ko maccuɓe on ko hoojoɗa, haray masala on mi manditaaki mo fewndo ɗo. Kono noon, sinaa mi faayu karamokooɓe ɓen ɓe innay ko hoojo on woni ko ɓiɓɓe ɓen jokkata. Haray kamɓe kadi ko ɓe maccuɓe. Ko ɗum waɗi si tawi newnanaaka dimo nde o tiggata korɗo. Fii honɗum? Ɓe inna sabu noon ɓiɓɓe makko ɓen haray ko maccuɓe ɓe wonirta kamɓe kadi. Haray ko Allahu daali to kon, "Wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat." Haa ka Allahu daali to on, "Dhalika liman khashiya al-anata minkum wa an tasbiru khayrun lakum." Haray ɓe inna ɗum ɗon on fof hino tindini on tigi si tawi o ƴetti korɗo, awa haray ɓiɓɓe makko ɓen ko maccuɓe wonoyta. So tawi ko rewɓe, kamɓe kadi ko horɓe. Ko ɗum waɗi on tigi wata o waɗu ɗum ɗon, wata o tiggu korɗo. E hino, hara korɗo on ko e ley o ɗa woni haa jooni. Kanko ko dewgal tun woni ko o humanaa. Si tawi noon o rinɗinaama, jooni kanko o tiggii mo, maa ɗum o okkaama mo jooni, ko korɗo makko kanko tigi, hara wonaa dewgal ngal tun. Ton haray, awa, alhamdulillah, o ɗa ko e ley makko woni, ɓiɓɓe makko ko kanko jeyi. Si tawi on ɗon jiidike ɗon, e hino, naa goɗɗo goo jeyi mo, haray on korɗo ɗon, si o jiidike e ley oo ɗoo, ɓiɓɓe makko ɓen ko ɓe rinɗuɓe wonata. Si oo ɗa kadi maayoyi, woni on tigguɗo mo ɗon, haray ɓiɓɓe ɓen ko ɓe rinɗuɓe wonta. Wano noon kadi kanko korɗo on jooni haray o rinɗi. Si tawi goɗɗo ƴetti korɗo, o tiggii mo, yehi haa ko tigguɗo on maayi, haray korɗo on o wontii dimo jooni. Kono noon, si tawi oo to o resin mo tun, kono haa jooni ko korɗo makko to kanko, wonaa korɗo tigguɗo on, haray on tigi si o heɓii ɗon ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓen ko oya to woni ko jokkata, woni haa jooni ko ñaawoore neene maɓɓe, ɓiɓɓe ɓe wonata e muɗum, ko ɓe maccuɓe, ko ɓe horɓe si tawi ko rewɓe. Haray ko ɗum waɗi si tawi karamokooɓe ɓen inna yo on tigi rento e tiggugol korɗo. Si tawi ko goɗɗo goo jeyi mo. Ko ɗum waɗi kadi Allahu daali, "Zalika liman khashiya al-anata minkum wa an tasbiru khayrun lakum." Haray noon nde muññotoɗon ko ɗum ɗo woni ko ɓuri hawrude kon. Si on heɓaali feere fes, on waawi muññaade, haray muññee. Kono nde tiggoton horɓe, ɗum ɗon on hino waɗa haa ɓiɓɓe on tigi wona maccuɓe, e hino noon wonaa ɗum ɗon ɓurani aaden on. Awa haray ko ɗum ɗon woni ko mi maanditi e ngal lanndal ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. On bonɗo jibinana e kin bonki makko ɗon jiwo. Jiwo on yahi haa njanɗoyi, hewti ka okkitire. On bonɗo ɗon représenti ko kanko woni waliyu makko, o okkitiri mo ngal dewgal ɗon, ngal sella, ngal humaaki. Sabu non, bonɗo alaa haqqe e on ɓiɗɗo ɗon. Wonaa ɓiɗɗo makko fes ka shari'a. On ɗon o alaa baaba, o alaa gorol. E hino non ko gorol woni ko okkitirta. Haray waliyu makko ko wonata, ko almaami on, maa ɗum mo almaami on lontini. Ko ɓen ɗon wonata waliyu makko, wonaa kaawiraaɓe makko ɓen, sabu non kaaw wonata waliyu, wonaa on bonɗo ɗon, sabu non o alaa haqqe on jiwo ɗon. Haray ɓen haɗitiiɓe taweede e ngal dewgal ɗon hiɓe mari sowaaba. Ko ɗum ɗon woni kadi ko haani. Haray hiɓe weltana e sugu nden darnde maɓɓe ɗon. Sabu non goɗɗo si yi'ii sugu kin bonki hino ñinnee, maa ɗum ko boni hino fawee e dow makki, on tigi wata o jaɓu tawtude ɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Alwaladu lil firashi wa lil aahiri al hajar." Ɓiɗɗo ko on jeyɗo danki kin woni ko askinetee e muɗum, woni on tigguɗo neene makko. Bonɗo on ko hayre mari, woni fus o alaa. Si tawii goɗɗum goo hino ton, himo qirriti ko kanko woni benkun jiwun ɗon, haray ko o wareteeɗo si tawii ko meeɗuɗo tiggude, maa ɗum focceteeɗo looci 100, ko ɗum ɗon woni ko o mari kon kanko, kono o alaa geɓal e on ɓiɗɗo ɗon, sabu non ko o bonɗo kanko heɓinɗo neene on ɗon on. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lannditi, si tawii dagataako nde julɗo on yahata ka église, tawtoya ɓe ton fii peera maɓɓe, maa dennaboo maɓɓe, maa faatunde maɓɓe, maa ɗum gollangol ɓe goɗɗum, maa ko woni woo ko woni. Si tawii dagantaako aaden on, kanko julɗo on, nde o tawtata ɓen ɓe wanaa julɓe ɗon, ɓen annasaarankooɓe, e on nokku mo ɓe yeddata Allaahu e muɗum. Jooni non, si tawii kanko gorko julɗo himo faalaa tiggude annasaarankoojo, mawɓe on debbo ɗon, ɓe inna kamɓe peera on ka ka église ɓe waɗoyta, maa ɗum kumal ngal ka ka église maɓɓe ton ɓe waɗoyta. Mbela non haray kanko gorko julɗo on himo newnanee yahugol ka église ton yeru humugol ngal dewgal ɗon? O'owoye, dagantaako mo fes, bal dagantaako mo wurin nde o tiggata on debbo ɗon. Sabu non, tiggugol debbo alyahuudaajo maa annasaaraajo ko newniraa ko fii yo gorko julɗo on pooɗu on debbo ɗon faade e diina kan, woni diina Lislaam. Ɓay ko kanko woni jon konngol ngol ka ɓeynguure makko, ko kanko jonnaa konngol ngol e dow on debbo ɗon, haray hino tamƴinaa ka on debbo ɗon tawta moodi muuɗum. Kono nde kanko julɗo on o tawtata ɓen ɓe wanaa julɓe e shartiiji maɓɓe lunndiiɗi diina shari'a e diina Lislaam, o newnantaake ɗum fes, o daginantaake humondirgol e sugu ɓen ɗon. Ko honɗum Allaahu harminirani nde debbo julɗo, nde suddiiɗo julɗo wonirta ley keefeero? Ko fii wata on gorko ɗon foolu mo haa yaltina mo e diina makko Lislaamu kan, maa lo'ina mo, maa foola mo e fayɓe makko ɓen. Allaahu daali, "Wa lan yaj'ala Allaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila." Keefeero waɗantaake laawol e dow julɗo. Julɗo waɗataake ley keefeero. O non ka lanndal ɗoo, o innaaɗo, kumal ngal ko bee tun wona ka église. Si o jaɓanii ɓe lunndagol shari'a, hay o okkaaka taho, naa non fii si tawii o okkoyaama haray. Sugu on ɗon haray no hulanaa, wata o naatu e kon ko Allaahu daali ɗaa, "Wa man yakfur bil iimaani faqad habita amaluhu wa huwa fil aakhirati minal khaasiriin." Ɓaawo nde o daali wonndema o newnanii en, enen julɓe ɓen, resugol alyahuuda maa annasaara, "Wal muhsanaatu minal laziina uutul kitaaba min qablikum," ka sakkitoode aaya, o daali ɗum ɗaa. Woni kala on non yedduɗo, haray golle makko ɗen fof bonii, o tawaama e ɓen hayruɓe. Ɗum ɗon tindini en, awa aaden on daganike mo wo fii tiggugol on mo wonaa julɗo, si tawii himo hoolii wonndema on ɗon o pooɗataa mo faade e ko harmi, o foolataa mo, maa o foola fayɓe makko haa o naada ɓe e yeddugol Allaahu. Si tawii on tigi hoolaaki hoore makko, maa o sattaa e diina makko, maa o tamƴinaaki foolugol on debbo mo o faalaa ƴettude ɗon, haray o daginantaake humondirgol e sugu on ɗon. Sabu non, ɗum hino lunndii faandunde shari'a nden e ngal damal ɗon. Hiɗen toroo yo Allaahu reenan en diina meɗen kan, o dannda en murtugol, o tabintina en e peewal haa o ƴettita en e dow muuɗum. Wallaahu ta'ala a'lam.